Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama bisimilla mon e ka taskaram koɗo mawɗo jaɓɓiɗen hannde ko koɗo mawɗo notitiɗo inde yewtere nde sabu Elhaj Baba Mal wona tan nalanke ko dande Afrique e nder windere ko ambassadeur fedde gotango windere ONU gam haɓade yoro o wonino kadi ambassadeur ONUSIDA o gollidi e fondation ngaji kewɗi e banggue cellal walla ni e ko nandi hen dande makko nanama e filmuji windereyankoji mawɗi ko wayno Black Panther walla ni La Chute du Faucon Noir ɗum ko jubbande seeɗa tan sabu hay goto wawa haldude golwole o gorko kono sikki ala nde yewtere ene tumni hande e manditare duuɓi 40 nalankagal ɗi Elhaj Baba Mal e diɗɗal mum mawninta e nde hitande won pottitte e pijirloji kewɗi keblade e on fannu ɗi ganduɗa ma en jewti ɗum hande e yewtere nde Elhaj Baba Mal a salminama a jaɓɓama e RFI fulfulde on calminama onon RFI fulfulde kadi kala kettoɗo RFI fulfulde mi salmini jomum e wiide on Allah jarama on jarama e wiide mi bisimilla e yewtere ma yewtere koɗo mawɗo mbeɗa wondi ɗo noon hande e Baboulaye Sissoko ko ganduɗa ko miñum Kawding Sissoko jeeyaɗo e hono diɗɗal dande leñol machallah liggi hen ko mawni ha suuɗi leppi leydi no Mansour Seck ni kamɓe sukaɓe heddiɓe nde kadi ɓe jokki golle ɗum noon hande min beltimi arde ga e yewtirde bandiraɓe machallah e RFI fulfulde a weltanama ande no fewi an eɓe garduɗa foof bisimilla moon saabu on gari kadi to jiɗano ɗon yiyede on gari to jaɓɓa ɗon to korsa ɗon en calmini kawmen Oumar Wade kadi mo jatuɗa hen e waalo Elhaj Baba Mal sen naati e yewtere nde ko ɓurata duuɓi 40 e nder nalankagal sa darti hande caggal ma seeɗa to ndewɗa ha jettiɗa ɗo hande holko ɗum waɗatma mi yettat Allah e sababuji muɗum ɗi fof no tawno kala ko jeeɗa ene waɗi sababu gadiɗo ko nene e baba kamɓe gaddimi e aduna kadi e ngal ɗo nalankagal ne kadi ɗo babam ɗo henne ɗo salotono ha wi mi yamiri ya won nalanke ɗo nene ɗo nde o faami min ko nalankagal woni e fittando am woni e wonki am omo duusirimi seese less ha wattindi somi waɗi yimre malla mi waɗi fijirde mi darima yeeso jamanu somi arti galle wimi wona ni ponnoɗa wiide ko ni ponnoɗa wadde walla ko ni ponnoɗa haalirde ko kalɗa ko wadde kamɓe ne mbiɗa wiya Allah jarama ɓe jarama donc ari ha yettima ɗo henne mbeɗa yetta Allah no tawno nalankagal gona neɗɗo goto Allah ɗuɓirma dande sa tojji dande fof ene keɗoma sa darima yeeso jamanu nalankoɓe heddiɓe gona e caggal ma an kuccita e jamanu aɗa haala jamanu no hetto aɗa ɗannoro ɗum kadi ay hay nder aduna o ha yettanma ɗo eɓe jaɓantuma ɗum ni mbeɗa yetta hen Allah sahaji welat sahaji metta sahaji hulɓino sahaji hamno kono noon ko nalankagal wayi noon ko responsabilité no tubakoɓe mbiyata ni ko andude ɗum ko fodde ma tamboɗa fodde ma ndena fodde nde ndewa fodde nde ha ettoɗa hen dañde hono woni hakkude ma e ɗumen surtout noon so tawi aɗa wiye ha tengte aɗa wiye hono an ka nalanke biyeteɗo dande leñol no urno machallah mbeɗa yettira hen Allah no fewi ko yettude Allah no mbiɗa ni wona dongal koybugal so tawi neɗɗo wiyama dande leñol kono mbere Elhaj a meeɗimo joɗade guila puɗɗiɗa nalankagal ha joni joɗɗa saaha mo ganduɗa Moussa no mbiɗa ni hulɓino par ce que ko gueɗe kadi garoje mbere meeɗi saaha mo ganduɗa joɗiɗa ha mbiɗa beele min mi ruttitta ko caggal e ko gonmi e wadde ko mbere a meeɗi jogade hen sikkitare e ɗum ko neɗɗo foof ena daña ɗum noon e gurdam mum wona ni tan e nalankagal e no tawno neɗɗo wona kanko tambi fittandu mum bawol muɗum e cuusal mum no tawno neɗɗo timmani kadi ko neɗɗo ko Allah tan ɗowata jomum ha yetto ɗo foti yettade ɗo ene sahaji noon jaaha ha miijoɗa mbiya min ko mbaɗanmi ko est ce que ɗum so continue
ɗo jinmi yettoyaade ɗo henne mbeɗa waawi yettaade toon kono noon meeɗa arde hakkillam wiide mboɗo ruttito caggal no tawno mi gila fuɗɗode tan mbeɗa woni lycée Charles de Gaulle haa ngarmi université haa cuɓeemi yaade conservatoire pour janngoyde musique pour ɓeydotaare hono anndude musique no sifori mi meeɗa meejaade ko min mbeɗa waawi wadde goɗɗum ko wonaa naalankaagal mi anndaano ni naalankaagal ngal ne kadi ma addanam hono won darnde no potmi daraade ko wayno ko kalɗa jooni ko e hono Nations Unies malla ONU SIDA man daraade mbeɗa haɓano basal malla yooro e geɗe baaɗe noon kono ko e fuɗɗon nde ko naalankaagal ngal tan wonno mbeɗa yiɗi ɗum ko jiɗɗa ko noon hulɓintaako ko gonga noon sahaaji muusat no tawno kadi wona min tan mboɗo wonduno e Mansour Seck mboɗo wonduno e Mbassou ha min naati Lasli Fouta ha min jalti Lasli min mbaɗi ƴellitaare min mbaɗi wandama ha yettanma e dande leñol kono sahaaji kadi muusat ha kula mbiya ko tambimi ko est ce que ma yetto ɗo foti yettade ɗo henne kono noon addantama wiide ma ɗaccu nalankagal ngal par ce que ɗum koye ma woni koye ma woni neɗɗo ko yiɗi fof tan ma jogono ɗum cuusal wawde jokkude no mbiɗa ni Elhadji Baba Maal ko yimine heewi machallah hande so tawi yimɓe ne jurnito ko golluɗa e ngal ɗon meccal kono e nder jimɗe ma sa wiyanoma hande ya supto hen 5 ɓurɗi heddade e ɓerde ma walla ɓurɗi ɗi ganduɗa waddema marqué no français wiyata ni ko holɗin wonata alay saago baayo wona hen saɗa mi inni nenam joni o duusi kam e nalankagal ngal no feewi o suusni kam so tawi mi yi ha yettumay e nokku mo gandanɗa hoore ma mi yeccittima bang yo bang mi natti yiide mbo ha pentanmo mo jumol ngol baayo mbesi ngol jumon ena mawniɗo am ɗo enen ɗum saabi mbeɗa yiiɗi kala ƴettitowo baawo en no tawno musique sa wona jimri sa fenti ɗum wona a natti ɗum jeeyi kono noon kala ƴettitowo ɗum ya andanam baayo ena mawniɗo am ɗo henne mi faw hen taara mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall no tawno yamirore babam e wiide hankkante mi ɗaccitima ya won naalanke ko taara jimannoɓe kono noon kadi ko Cheikh Oumar Foutiyou kadi no futire am ni ko Allah tan waɗi korsam gella komi cukalel mi anda ni ko heewi e makko mbeɗa horsini oɗo gorko en nandi tarik makko ha dañmi sagona hawride hono nalankoɓe jaareɓe mawɓe yimannoɓe taaraɓe mbi ngolɗo jimol ene yaade daande ma refti hen mbeɗa sikki yimɓe fof no gandi mbeɗa yiiɗi ehe jahowo nde tawno ehe jahowo ko sifa muɗum tagi kam ni ɓurde weltorade hono jimol ngol nde tawno aɗa wawi yimde jimol ngol tawa hutoraki hoddu a hutoraki guitare a waɗani kora dande ma tan way tan kono jima pekani ni min e Mansour Seck min mbaɗanno ɗum saaha fof somin mbaɗi ɗum e concert mi yiyat hono tubakoɓeɓe kam fe ɓe jooɗoɓe soɓe jalti ɓe mbiya e hakkude hen ne ƴettuɗon oɗo morceau ɗo min ɓuuri weltade e concert ma anani ena waɗi hen kadi morceau ji ɗi ganduɗa mi wawa ɗum wasde innude no tawno morceau ji ɗin noon leppiɗin noon kadi e jime ɗen ɗon kadi gaddani kam udditare mawde famde mon pays mo ganduɗa ko ene woni e seede fayrinin Fouta wona ko tagno kam yimde famde mon pays yidde mawninde e ƴellidde hono daade rewɓe ɓe ganduɗa ene goni e yeeso jamanu ene jiiɗi liggade ene jiiɗi wallude rewɓe kono morceau goɗɗo noon mo ganduɗa kadi kanko waɗani kam udditare ha e Amérique latine ha e Jamaïque ha e États-Unis partout e nder aduna o ha ɓe yimɓe ɓe ganduɗa ɓe kalani français ɓe kalani fulfulde anglais ɓe kalat malla ɗemɗe goɗɗe ko yele mo ganduɗa mi waddi ɗum e jamaïcain oɗon biyeteɗo Maccabi ɗum ko morceau ji jeyi mbinoɗa keddi ɗi foof noon ene beelimi kono noon ɗiɗo ene mawniɗo am ɗo eyyi saabu ɗi noon en jogui tarik ganduɗa ene duusa ɗum hay tengtinde ko mbiɗa ko ngolɗon jimol ma ngol mbiyata famde mon pays saabu e nde yewtere hande nde jaɓɓimami heewi ɓe jaɓɓimi ɗo somi namdima ɗumen hol jimol ngol yiiɗi duusene yewtere nde ɓe mbiyata ko Elhadji Baba Maal somi wiɓe ko holngol lefol ɓe mbiya
femme d'Afrique femme de mon pays wadde noon hannde ko tengtinde beele aɗa wawi rokkude men seeɗa dande e ɗiɗo leppi ɗi ganduɗa ɗi cubtiɗa e joyi ɗi ganduɗa ene ɓuuri heddade ɓerde ma. Allah wattam fondu kanŋe Mariama diwni juuroy leydi amen saari doyra Allah rokkam ko jiɗnomi juulde balde malede kame arsugaji mi wuuram mi wuurday seyi laabam leeli wuuram mi wuurday bandiraabam yaayi leeli kono jamanu waɗi noon jamiya faransi mbaɗa dabba pinnal mbaɗa dabba gandal leeli téléphone le sona noddami Sénégal leeli gartumi Dakar taw min nenam oye bayo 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 nene o nene o nene o nenam nene yo baba yo baba yo baba yo babam baba yo be bayo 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 machallah ko non tigi kono elage baba mal mi wawa bennude en toɓɓere taw mi namda himo e ko jimɗa ko holngol e majji woni wonki diɗɗal dande leñol ngol ganduɗa ko identité muɗum won morso goto momi waɗani hen wiyete ko dande leñol dande leñol noon noddi ko kala darnde naalanke sa ƴeewi jimol ngol mi yiyami ko hayyo leeli Afrique ene woƴi mi ƴellitaare salminima oolel ene ɓamta dandam dande leñol ngol salminima colli caɓi to dow baarol ene cirka ene kaala kettoɗe boolu mbal wulli luuki kono wullani mere min nani ɗum noon boolu mbal on ɗon noon ko naalanke o nde naalanke o yimi haali refti e konnguɗi wonko yiɗi haalande jamanu mum wonko yiɗi haalande yontu mum ɗum woni responsabilité naalanke e nder rendo aduna o ɗum tagi dande leñol ne min jooɗi hamin penti amin cosi orchestre dande leñol diɗɗal dande leñol min mbi hol inde totteten hono orchestre o mbimi ala won yimre nde mbaɗnomi e jam leeli ene wiya dande leñol ko hooram jimannomi toon ko naalankagal jimannomi toon donc alay sago ƴetten nden ɗon inde mbaɗen ɗum e dow inde orchestre o woni ɗum addi inde dande leñol ɓayde noon ko o duuɓi 4 diɗɗal dande leñol en mbawa ɓennude ɗon taw en jubbani seeɗa e dande leñol ngol salmini on ayolleli Africa ƴellitare salmini olel na ɓamta dande leñol ngol salminima coli jaɓi to dow baarol no cirkane kala kettude Kolumban wuli luki wulani mere min nani ko dental wawi jeera yewtere nodde ko faamonirde ko ɓernde woni jiɗon
hakkille woni miijoto darete ko mbaɗima so moƴƴina ñembe golle ma bandiraɗo jiɗɗo jam to mbawɗa wonde mi salmini bandiraɗo jiɗɗo jam ko mbawɗa wonde mi salminima an jiɗɗo hoorema teddini hono ma mi salminima an jiɗɗo hoorema an teddini aduna mi salminima yo Allah sellin doolema dande leñol ngol salminima machallah dande leñol ngol salminima Elhadj Baba Maal wona tan nalankagal sabu e ballal musique a yirlima e windere nde kadi a daranima sababuji kewɗi ene hen ko gaddotoɗen haalde woni waɗedema ambassadeur ONU gam haɓade yooro a tawtorama potital Nations Unies e ko fati e ɗum bangal rawane to Arabie Saoudite wondema ɓiɗɗo Podor e diwan rewo Sénégal saare wurde ɗen caɗele kadi hande daranoɗa nde ɗo haare holko ɗum waɗanma ɗum artirtami koye tengtinde hankandi nalankagal ngal natti wonde tan pour yimandi yimɓeɓe malla amandi yimɓeɓe malla waɗandi yimɓeɓe leppi surtout noon so tawi a inniti hoorema mbiya ko min woni dande leñol dande nde addini min no mbiruɗa ni suɓede waɗede hono ambassadeur Nations Unies dande nden ɗon noon saabi hay pottital hono mawɓe leyɗele gouvernement ji pottital hono systéme des Nations Unies ɓe mbi an dande nde ɗo hande min dokkima yamiror ya ar ƴetta guitare ma jima kono e nder ko jimata ko ya haalan ɓe ardiɓe hono leyɗele e nder aduna o holko ɓeɓe gaccuɗa caggal ma wonɓe to fototor to gummiɗa to en wuurɓe par exemple e ɗeɗo caɗele holko ɓe cabbi e ɓeɗo ardiɓe aduna o pour yoɓe mbat feere ha ɗum ɗo iwa ha ɗum ɗo kadi safro ha ɗum ɗo kadi adda kadi hono gurnam belɗam e nder mabɓe mbeɗa siftore ne jahanmi systéme des Nations Unies e ngal ɗon pottital mboɗo ummino Mbagni ko janoɗo Mbagni pinmi ko wendo darimi e falantere ɗo ganduɗa e suudu ɗo gonnomi ɗo en jiimi won famille goto wono hoddiɓe galle mo gonnomi o ɓe gona dañɓe ha wuuro sukaɓe no pini law ene jaaha ene jaakino ɓeɗo no gummo rewɓe no gummo no puɗɗo fittu galle o no mbaɗa hono kaccitare ne pewno kaccitare worɓe ɓe kadi so pini tan goto hen foof so haccitima si aɗa ƴetto hono jambere muɗum malla jalo muɗum faye ɗumen gandumin nen dekke noon somi yeehi to Nations Unies ko gurdam ɓeɗo yimɓe potmi toon haalde holko ɓe paɗi e aduna o pour yoɓe ballire won ha gurnameje mabɓe wawa waylade yetto e hebde ndimagu mabɓe par ce que neɗɗo foof ɗo mbaɗa wonde aɗa foti wawde wiide min komi dimo mbeɗa wuura no potmi wuurde ni mbeɗa liggo ligguey mi potmi liggade ni mbeɗa wawi wurnude ɓesgam no hannirta ni mi wawata dañde caɗele politique ni kadi so addama mi wawa haalde hen konngolam beela jaam ene wawi dañede nder aduna o ɗum noon mban mbiɗe tan ko onno responsabilité machallah ko gonga ummi koye musique kono noon kadi ko ɓe gondunomi ɓe ma ha joni mbeɗa wonde mabɓe woni maison de disque eɓe jooɗi saaha goto ɓe mbi dande ma yettima e nokku inde ma yettima e nokku aɗa foti ɗum hutorade kaala hono yimɓe ma kaala leñol ma kaala continent ma mballa aduna ha mbawa famde holɓe gonɗon e holko jiɗɗon e nder gurnameje holko jiɗɗon ɗum ene jeeya mbiyen e darde ma kono kadi ene waɗi golle goɗɗe ɗe ganduɗa a daranima ɗum en keɗoto seeɗa e ngol ɗo lefol mbawen jokkude yewtere nde ndungu weeɗi o so dañama gela mbayruɗa min julɓe cumi ndungu weeli o
gela mbayru da min julbe ji